gede dimangel yo moɓe gacci sukaɓe jangga Pulaar yo sukaɓe nen jangga Pulaar waɓina min jeyata jangga Faray jangga ɗemɗo goɗɗe jaa ha jotto ɗo gatten ndi yimɓe jangge Pulaar wonko fit ko hasitagal waɗa min haal ɗum walla ɗum waɗa min yaade kaso walla ɗum waɗa min yiddi warede e le 27 mai hande 1979 nde Bouté Wisse acci ko baro amin minen gubba ɗo hakkude ak juge atar minen paada ha avion arta ñawore makko yan Allah ñaawi avion makko yo yane nder gueyi yimɓe jaa ha jotto ɗon en mbi jangge Pulaar jalti kadi gone jokkoy jangge Pulaar bandira wonko woni ɗon wonko woni ɗon ndeket noon soko tawi ganduɗa ay arabo jomumen ɓe en jaran ɗumen warde yimɓe sababu ganduɗa yo ɗemgal men tan jaalo min kay min mbiɗa woni e nder galle goto mbe wonde nawlam walla bandam en jangga ko mum en toppito ko mum en daari jamma ñama haali yen en jangga ko mum mi wi ala mi janggat ko an ko kawrene hakkude jigiraw en jiiɗi galle ka halkoji mam jangga han waw ko gadduɗa ko mam jangga ɗum anne ma waɗ feere ha ko gaddim ko jangga ɗum janggen ɗemɗe men bandira so ɗum yawti watti ɗiɗaɓo onon sukaɓe neɗi joguiɗon ndiɗo on kolli amin e jonde yoni Ibrahima Sarr wirni so tawi ganduɗa on jalti e ɗiɗo beddaki onon jogui kaddude mon joɗɗi ñande aljuma waɗi goto mon fof yo ɓorno wutti mum hucci jama leegal ngal fof arafat yo yi sukaɓe fedde nde gardin kañumen fof terɗe ɗe mbaɗɗo goto woccol men nda kucci jama e ndo ko yowi ngare miñiraɓam mbadden ndin ɗon aari ma Allah weele golle mon jibna mon mbeɗe golle ɗe leydi ndi weele golle mon saabu on dokki yeru ganduɗa o weeɓat so tawi ganduɗa balɗe sappo e joyi fof on ndenti on gaare leegal mon on jii salte won mboros bonɗo o on wi aha oɗo weekend enen guitta salte e leegal ngal ɗo fuutan kon mbaɗa ko ɗoftal saabu salte guittaɗo o ko misibbaji kaɗan ɗo nokkuji men yimɓe ngala coodi leɗɗe mbaɗe médecine préventive itte jogor ko addude ñaw ko on dañi ɗo kadi programme so kayitaji en binde woteji en mbaɗa bandiraɓe tan bindetaki on bindaki woteji janggueɗe mon ɗiɗi fujjimo noon yewto hoɗo gorton on gorta windiɓe tan gota fujji wonta ɗon yoltani gonede citoyen à part entiére gande ko leydi moon hay goto ɓedaki on e leydi ndi oɗon gaddi e leydi ndi oɗon kodda e leydi ndi oɗon jiiɗa e leydi ndi hoɗo cafal kosam woni nokku mbiɗo cafal kosam ɗo woni keɗɗe gari kettoɗe hoɗo nokku mbiteɗo ngattunorowo woni hoɗo nokku mbiteɗo jokki tuuba ɗo woni hoɗo nokku mbiteɗo mama haare woni hoɗo nokku mbiteɗo kahon woni hoɗo nokku mbiteɗo asde balla toyrew wona goɗɗo nder fulɗo hoɗo woni hoɗo nokku mbiteɗo galle gaari hoɗo woni ɗi nokkuji fof enen nder brakana o enen ganduɗa nder adrar o enen gay ganduɗa nder hoddo o jeeri fuuta eede beede gelleji machine won leydi tisit fuuta kumbare fuuta e kumbare ɗum ɗo woni ganduɗa fuuta men hanki e hayre asaba witeno hayre ngal on ganduɗa asaba wiya hayre ngal te mammon ɓe ene gandi so tawi ndaadi e nder guese ene kew ƴetti lottude garde kelli kotte hayre ngal leydi mamiraɗi woni asaba ko ganduɗen hen cafal kosam enen hakkude ganduɗa won ganduɗo ɗe hakkude aaleje kañum e Nigéria jokki tuuba enen hakkude ɗon e Sangarasa kadi yet arɗo mbana enen dow weelde aaleje ɗon wiyete noon ganduɗa hoore weelde leegal mon wiyete ko miside manda hoɗɗum en moƴƴi i onon ɗon innirta ngal Fuuta on mbatta feere tan ha son pini min paymi leegal amin wiyete ko halayde
onon safne illi tan onon joɗon jeweɗen tan illi kaal ko woni jeere adunde ko udditi ngadde piɗal mon mantorde mon mbaɗon ɗon gonke majjinede bandiraɓe paame innire nokku mon ɗo leegal ngal ɗo ko Bosayi wiyete ngal ɗo wiyete ko Ngenaar gonon hen ha toota ha sukaɓe gandu ko ni tan wiyete kono leene itte to e Arabie Saoudite Arafat ɗum adinolaɗo ko illi ganduɗa guiri hefreɓe waɗa ɗi wona Arafat ɗi piinolaɓe ɗum jaltinɗumi koyen ɗum min kam innirta ngal leegal ɗo kam goni min kum teddinolaɗo ka haal ko woni mi woni leegal waɗa mi tulɗi dimat diwnuji jeeɗi forɗi tulɗi dimat toor mi wi hen haraji mi wi law mi wi heddiyaɗi yirlaɓe mi wi Bosayi mi wi Ngenaar mi wi Damga o sababu on innirta nokkuji mon koye mon bandiraɓe on jiiɗa koye mon kono ɗaniɗi onon kirse onon ngaɗa onon nawe onon jaɗi ka haal koye so tawi minen pini minen jiwaɗi mon min gonta hulde hay hunde min jarani yeeso ko so min pini min jaani on min ɗano saabu min tuuta cakkuri ñikilat defowo sukaɓe darima tedduɗo baaɗe ni so tawi darima assemblée nationale en tokani waɗa gueƴƴelle Allah felliriɗa ha ko ma wiya sokma ma waɗa feere gara omo yoɓma lewru foof jaa kaala hujji réunion ma te ala kimbaw hen o waɗa le député du peuple à l'assemblée nationale nanta o haal toon hujjaji ɓaleɗe ha woti jagguirde premier ministre wiye en itti tuub mum en itti wutti mum en haaɗi e bandiraɓe ƴeewe ɗum bawal Mouhamadou Haali Ba wi kala biɗo ina yaw jaatiji meɗen jaatiji men woni finatawa men woni pinal men woni mantorɗe men woni duttorɗe men kala biɗo ina yaw jaatiji meɗen kame ɗemɗe meɗen nder men mo gulɗam kame muuɗi hebbere hawo woti jaddiri joom laati jaddiri mun naari cekkiri d'accord tupere muttudo ummi wi Saydou ɗum seeɗa anda juwani dengere teñoyde heeñere toppira jappe jambere tommira cekkere wedda jakkere on kal biɗo ina yaw jaatiji meɗen kono tintinoyi kal saliru ngabbude dow kaaƴe towal o wurate koyndam nder wimbo majjere Pulaar ko ɗemngal to windaki yoɗo to rontintu ko majjere nde won ɗemɗe mbinda nde won ɗemɗe mbinda e nuskede donda ɓamtino hoodere jange koye mon jiiɗe koye mon Allah yiɗo on Allah rokkon ɗemngal wiye ɓuranmo laaɓɗo mi tagui on leƴƴi mi tagui on killi waɗe mon goobuji mbel mon gandodir gandon ñeeñalam ɓuuri riɓɗude mon ko gonɗin ɗon min ala soko tawi ganda leydi men ndiɗo ko maminaɓe men perdi leydi min Saydou Kane kaalowo ɗo Nouakchott ɗo funnague mum ko tanam tan rokki ganda galle Mouhamadou Moussa Ali woni guila e jimma enen ɗo winda e qadila wiyete tarikh o nasat tindik tan idini ko minen dokkata hande Nouakchott ndiyam galla min tindik tan e jamaji mum jeeɗiɗi tissikkere awley gat min ko miɗo mi kutti rewni écuse hara min tellari gaɗa e teeka nen jibaten fof minen transanaɗe ɗo min majjidirani goto mino andi gotum galle bandum goto fof alko en nanduɗo haɗanno mataw ko hande boni saabu en toppitaki koye men bandiraɓe enen jawi koye men mawɓe mbeɗa ñaagui on e oɗo kikiɗo goppe sukaɓe jangga ɗemgal ngal ɓayron gandani ɗumen ko woni so yiriyade on gandani ɗumen ganduɗa ko manne jabbat hollal on gandani ɗumen guila e laamu toñon on gandani ɗum hande kanko yaade gueɗoɗe makko men da hoɗum on jangginani ɗum hoɗo wiyete jarali sine amel jagui lobɓe ceɗɗo galomba ha jaaɗi jara woni keeri Fouta ay on gandani ɗumen gatten jangga bandira on jangginani akkoji mabɓe haɓe ganda foranko fof jiidi min comme suballa lattuɗo min Saydou Kane jiitano hande comme tan sen jobbu moftar to e jungue comme wal braknaji comme tan tande fara yetto fara taka fara e jaw job Fatim Yamal o ko bandan ummi ko lollude aali sele e galle sarankoɓe hen hunde ganduɗa hucci ngawde woni Hammadou Ngaye jimin Fadi Mouhamadou Ngaye jimin Fatimata Fadum jimin Haw Fatimata jimin Kum Fatimata
jibi kum faru din haw kum jibin baba kum cubal kum gallunki amusar ono kawano de radio di o yaltike mate dad goddo yaltike yerdade min jaltike jaldade kam jidi yumo god kanu ngona wi lawat mu umil kon taw ganda ala rewbe am fan lawat ko ara jodo ilam ta ala jagge fala buddu nasder ni wayanno ite ko ngen dar gadde ma on bawa yaado no gon fura ko don burdir kilde mbadano ko sekkiram gollaago mbonden min fay ben paccaram gollaago la division sociale du travail goto fof wonde heddi noon ko fawdirta ko ɗum ko lam kala kettuɗo hen fof jeeyi ñiw ala gaynak ko dandiw wayluɓe laamim Fuuta won laam dia o Fulɓe koni mbaylan waylu mawɗo nder mabɓe wiyete ko Diaw Dalli